E wiyde hoɗɓe e konunkooɓe tambiiɓe kisal leydi ndi, ɓe min jokkondiri hanki e alam, konunkooɓe ɗiɗo woɗɓe nanngaama e galleeji maɓɓe. Ɓe ɓeydi heen wonde ko famɗi fof, général ɓe njoyo no tawa e ɓeen konunkooɓe fawaaɓe junngo. E maɓɓe no tawa Abbas Dembélé, o wonino gouverneur diiwaan Mopti to wuddu leydi Mali, hadde ardiiɓe laamu fadde ngu ittude mo ɗoon ko ɓooyaani. No tawa kadi e tugnaade e ɓee ɓe min jokkondiri, général Nema Sagara e général Cheikh Fanta Madi Dembélé. Ɓeen konunkooɓe no tuuma e eɓɓooje yowitiiɗe e liɓal laamu. Kono tawo ardiiɓe laamu fadde ngu suutaani konngi e lawɗuɗi ko fewti e o alhaali. E siftinde ko konunkooɓe ɓe ardii leydi Mali caggal nde ɓe ciwli laamu ngu laabi ɗiɗi jokkondirɗi tawo e hitaande 2020 e hitaande 2021.